Assalamu aleykum wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum anndunooɓe tous les lundis 14h30, haray ɗen ɗo ka émission Hootiren Fuuta. Hiɗon anndi si innama émission Hootiren Fuuta, toujours ko DJ Bella Joli woni ko animata mo, présenta mo kadi e partout e aduna Allah on, eno ndaarde Jama TV. Kono mi wuranta on noon ka yaasi, si ɗen jooɗi e débatji téléji ɗin, hara jama o miɗo waɗa sondage, piiji goo ɓe no vraiment Jama TV fewndo. En tout cas, yo Allahu lanɗo on ɓurtu naɓude yeeso. Allah yo ɓe yaw ka TNT, ɓe wona le meilleur télé communautaire ɗo e Sénégal. En tout cas, en salmini jama on fop, en weltani jama on fop, wona o ma o. Haray kala mo nanɗa hoore ma, en tout cas, Allah no tagi ko satti mo, yo Allah waɗan ɗon ittu e hoore cam moƴƴere. E nawnuɗo, jogaaɗo, Allah, kala dal ko mo Allah tagi, ko annda hoore ma no satti e mum, yo Allah ittu e hoore jam moƴƴere. Si feƴƴi ɗon, haray hiɗen salmina nendiraaɓe men ɓen, e baabiraaɓe ɓen, e kotiraaɓe ɓen, e kaawraaɓe ɓen. E hiɗon anndi noon Hootiren Fuuta ko 100% ambiance. So yii mi jooɗike tun, haray ko invité mi tanƴini, mais si invité jon araali, hatta watten 100% ambiance, kono no woowiri noon, enen e régime on, e caméraman ɓen fop, parce que mi yii ɗo jooni équipe on, machallah. Bon, il y a beaucoup de monde, hein. Donc, haray Allah yaw ɓeyda. En salmini jama on fop, mo nanɗa hoore ma de. Télé, en tout cas, télévision on ko fii mon. Onon jama guinéen, onon jama ressortissant on, onon jama communauté on e international. Haray ko onon jeyi, en salmini kala ɓe Côte d'Ivoire, haa memoy Afrique fof en salmini, hewto en Europe fof, ɓe ndaarde télé on ko application kadi. Si ɗon anndi télé on no mari application. So on naati tun ka paramètre mon, on ndaara, on télécharge application Télé Jama TV on, waawa mo ndaarde kadi ka télévision mon, walla waawa mo ndaarde ka téléphone mon, hara ɗon jooɗi ka bureau mon, hiɗon gollude. Surtout ma ɓe Europe wonɓe e ndaarde ɓen, hara en salmini ɓe, en weltanike ɓe fop. Salminen kadi wonɓe ka régime ɓen, caméraman ɓen, Mara, donc PDG, tout le monde. Haray wonɓe seconde ɓen fop kadi salminaama. E en weltanike kadi, en tout cas, Allah subhanahu wa taala tawnuɗo en hannde kadi émission men on. En ɗan anno haɗen programme invité moolanaɗo. Donc, si tawi o hewti, en ƴettay mo, si o hewtaali, continuen émission men Hootiren Fuuta on. Haray salminaama, association ji ɗin fop salminaama. E kala mo nanɗa hoore ma, en tout cas, no annduno émission on Hootiren Fuuta, haray no exige tous les lundis 14h30, 15h30, kono e DJ Bella Joli. Acca, PDG, si tawi no woodi ko fewndi ɗon, ɗa waawi lan addande, avant yo mi fuɗɗo taw ko duwaɗen fuɗɗeede kon. Ɗo e mi affiche numéro téléphone on ka petit écran mon, waawa lan noddude, partage en émission on. Voilà, merci beaucoup. Aray sabu moƴƴo, alaa mo faalaaka sabu moƴƴo, ko mo heɓi tun. Ɓe wi noon mo yawi sabu o ko moƴƴo, sinaa ɗum si ko bonɗo haray moƴƴa, parce que a hewtoy ka duwa ka hewtoyde. Aray en salmini téléspectateur ɓen fop wona o ma o. Hannde kadi en hewti ka émission men Hootiren Fuuta, kono mi wowlirani on noon hannde ko 100% ambiance. Kono tawi lan heɓi tresi, ko ɗum waɗi mi wawata hannde waɗde ambiance no mi faalira noon. Arano na mi jooɗaaki, na taabal ngal alaa takko an. Mais donc, hannde mi fini tawi, en tout cas, mi heɓi ko yurmin mi seeɗa, mais ko noon, aduna on ko noon, ko yaw miɗo yaha. Donc, haray ko c'est pour cela hannde, bon, on yaafoto e piiji goo. Haray mi waɗa à 100, mi ala en 100% quoi, parce que si tawi mo ma tun heɓi huunde, haray ko an heɓi, mais ñakkata service on, c'est obligatoirement mi ara mi waɗa émission Hootiren Fuuta on, parce que, bon, ko noon tun wata wonirde. Donc, haray en salmini jama on fop. Ko ɗo mi salminta association ji ɗin fop, kala mo anndanɗaa hoore ma no anndi émission men o no waɗde, mi fuɗɗora ka an, parce que ko woni wo kadi ka ma taw fuɗɗorta, pour vous dire, hein, parce que ɗon a naafigiyaga alaa ɗon. Kono no mi fuɗɗorta ko association l'Alliance de la sous-région, mi attorta salminde membre ɓe ɓen fop wona o ma o, kono noon président on ma mi innita mo monsieur Thiamar Albary Bantingel, ko kanko woni président l'Alliance de la sous-région, ko kanko woni président commission chargée l'organisation ka Haut Conseil à l'étranger au Sénégal. Voilà. Teddungal jama guinéen on fof, ko kanko woni président l'Alliance de la sous-région, ɗon ko association amen on. Mais ka Haut Conseil, Allah waɗi kadi o ƴetti toon président commission l'organisation, kanko monsieur Malal Bari. He, ko woni wo, ko woni ko ya yangano, so a yanganiki Allah yoɓete, parce que mo muññike, Allah no anndi muññiiɗo. Haray Haut Conseil on noon président on ko monsieur Wuri Calere. Kiikiiɗe ka émission laaɓa e poy ko enen e makko, si Allah lan ɗon caɓi, si tawi o foosaali en kanko kadi, kono noon mi sikka o foosan en. Kanko monsieur Wuri Calere, ancien président Jeunesse Union, maintenant o woni président Haut Conseil à l'étranger. Kiikiiɗe o ara o laɓɓinana en pourquoi, e ko honde tuma, e ko honɗum o waɗi avant o wonde président Haut Conseil, e ko honɗum waɗi ka jeunesse, si o ƴetti Haut Conseil on, ko honɗum e hoolaare ɓe waɗiri mo. Kiikiiɗe, si Allah jaɓi, ka laaɓa e poy, haray miɗo chroniqueur an on ko Amadou Badiane, inchallah. Kiikiiɗe kadi welay, ɓay ma wela ka émission laaɓa e pos. Émission men on, mi inni on taw hulu argol. Parce que mi wolna woɓɓe tun lundi je ɗen ko émission laaɓa e poy, lan faala ɓe mbiɗo ɓe non abba men prépare. Kono ɗum prépare no to ɗon. On bonna, on hula. Mo bonna hula, kono ɓe jaɓata wonde. Donc, ara en salmini jama on fop, en salmini ka Sere Jio Diallo, e kanko Jio Diallo, en salmini mo, salminen Binta Diawne, en salminen Kadiatou Pita siraaɓe an, salminen Hajja Mariama Mboyri, landuɗen ɓe si ɓe iwti Lagine Hoore Jam, e kanko e miñam makko Aissa Dal e Mariama Salimatu fof salminaama. Salminen kadi Nene Fune depuis Colobane, en salmini ɓe. E salminen Aissatou Koundara depuis Bentali, Korka depuis Bentali. Salminen Hajja Binta Diawne, kanko woni présidente ka Sere Jio Diallo. En salmini mo kan kadi, salmi Ummu Hawa Tari Ciwto, fop salminaama. Parce que tawaɓe ka adhériɓe ka Alliance de la sous-région ɓen, haray no salmina. Ramatoulaye depuis Lagine, mais inna Ramatoulaye Mali kadi no salmina. E salminen kadi e Safiyatou Malal Bari Bantingel, en salminen Aissatou Bari Bundaw. Mi salminiima e goro e ma ɓen fof ka galle ɗon, e fop ummu en, tout le monde, mi accali hay gooto, si mi trompaki Sawdatu, tout le monde, mi accali hay gooto. Donc, aray, mi salmini on moƴƴa ko feewi, parce que rue 19 angle 10, ɓe ndaarde émission on moƴƴa. En salmini kadi ɓe Medina ɓen fop, kala wonɗo ndaarde émission on, salminen DJ Yaya, salminen Billy Boy, e Amadou Badiane encore une fois. E salminen Nouveau Vision on fop. Haray hiɗen arde kadi e clip goo, parce que ɗo mi fuɗɗo ka téléphone, haray mi waɗa e deux clip. Si mi arti noon, affichana en numéro téléphone on. Ndaare si jama on no ndaarde en ka Jama TV, ɓay ɓe yiɗi télévision, ɓe yiɗi émission on. May clip, s'il vous plaît. Fata signé Bagada won son e groupe makko on. Wonon hiɗani label maɓɓe on ko fii fop. Acca, si tawi ɗum o a tegi Bagada won son, mi anditina e jama on ko honɗum fewndi le 31 décembre e stadium Iba Mar Diop avec Alliance de la Sous-Région, festival fii fop, organisé par Alliance de la Sous-Région. Si Allahu lan ɗon jaɓi, hiɗon andi, e no woodi piiji buy ko feƴƴi, no woodi piiji buy ko woni arde, wo artiste no ka nder e dow artiste. Si Allahu lan ɗon jaɓi, e ngal kadi ko goɗɗum goo. Haray meɗen tori jama fof yo ɓe jentito moƴƴa ka men yewta ɓe kon pour le 31 décembre, ko Binetti Mali, hewtay kanko e Bagada won son. E équipe makko on noon, si min noon Bagada, yo on anndu Big Soul aray. Billo aray. Mi sikka tun o yi'a affiche ji ɗin d'abord, no négocier-de kadi noon e artiste ɓe goo ɓe annduɗaa hoore ma, ko ɗum mélomane rewɓe yiɗi, fayɓe yiɗi. Ɗum ko le 31 décembre, si Allah jaɓi. Le 3 décembre, ɗon anndi toujours ko anniversaire DJ Bella Joliyel, ɗum ko Ñaani Night watta. Si Allahu Lanɗo jaɓi, le 24 kadi en ara e mum, parce que eɗen anndi le 24 kadi en mari grand concert kadi e Stade Omar, ɗum kadi en arta e mum, si Allah jaɓi. E min ni on, Jama TV no mari programme ji ɗi annduɗaa hoore ma, ko kamɓe jeyɗi, te kamɓe wolta fii maɓɓe, fii majji. Ɗum ko 100% ma watta. E si feƴƴi ɗo, mi sikki en affiche numéro téléphone on, ndaaren, haray 77, 78 numéro téléphone on, 78 116 82 38, 78 116 82 38. E salmine wonɓe ndaarde ka page Facebook ɓen fop fewndo, kadi page Jama TV. Abonné kadi ka page Jama TV, ɗo waawi waɗde Jama TV. On yiyay page on, abonné ɗon, ndaaron émission ji ɗin kala ka won ɗon, beru ɓe heɓata tan jooɗa ko ka télévision mum ndaara. E ɗum on, salminen gorko Suusay depuis Asalem Montagne, salminen Adama depuis Bentali, ɓe fof ɓe ko auditrice ɓe vraiment e auditeur ɓe. E salminen wano Paykun gono, voilà, Paykun Tayrun Ankun depuis marché Wakam, apprenti jo Boubacar on, en salmini mo. Kono noon petit artiste ma on, aral taw nani mi sikki tun, neɓata ɗo foosi en, mais c'est pas grave. Salminen kadi nendiraaɓe men ɓe annduɗaa hoore ma, en tout cas, souvent ɓe siiva e lam, ɓe na DJ Bella ko watta kon, en tout cas, bon courage. Ɓe Nene Diallo, ɓe salminaama kamɓe kadi, e ko ɓe jibinande Telimile, mi salmini on. Salminen kadi yimɓe amen ɓe Dongol Tuuma ɓen fop. Dongol Tuuma, mi accaali hay e gooto, surtout ma Ibrahima Tunni Diallo, mi okki ma. Donc haray, si a nani ADKP walla AFDL on, ɗum haray ko e nder Dongol Tuuma woni. Haray mi salmini ittande maɓɓe Dungil, haa memoy ɓe Ndeylo. En salmini Monsieur Sidi Ndeylo, le président jeunesse Moyen Guinée on, président jeunesse Moyen Guinée on salminaama kanko, Monsieur Sidi Ndeylo. E iwen ɗon aren président jeunesse, président Moyen Guinée on, Monsieur Souleymane Bari, commissaire. E anndinen jama on, si Allahu Lanɗo jaɓi, haray délégation jano aray ɗo randugol hommage Grand Sadio Ñaay Cokkel. Hiɗon anndi o feƴƴiniino. Yo Allah hirno mo, yaafo, yaafoda mo yaafaaɓe. Kono noon haray ɓe wi'i jama on fof yo wallito ɓeynguure makko nden. Ɓeynguure makko nden ko honno noon jama woni wallitorde? Sa yilan wowla ɗum ka télévision ɗo, e yoɓaaka, ko juste ɓay innaama ko yo wallito PDG, yakkanamin ɗon hakke, parce que mi yeggi ɗo expliquangol PDG on avant mi fuɗɗaade émission. Haray ko Guinéen fof jooɗi haldi wallitagol ɓeynguure Grand Sadio, Grand Sadio, en tout cas, pendant 25 ans, 30 ans, mo gollande communauté guinéen on ɗo e Sénégal. Allah waɗi o waali o feƴƴini, e ɓeynguure makko nden ɗo, ɓe yoɓay luwaasi, e dépense, tout ça. Haray noon jama on fof no salmina, no hatondini wallitagol ɓe. Ko honɗum noon président jeunesse Moyen Guinée on e président Malal e président Wuuri Calete ɗo Haut Conseil on noon programme? Haray ko match de gala. Match de gala waɗay ɗo stade Iba Mar Diop. Ɗum noon ɓe wi ouverture on ko le 11. Ouverture on ko le 11. Si Allah Lanɗo jaɓi, final ngal ko le 18. Donc ɗum ɗon ko fof ko stade Iba Mar Diop waɗata ka terrain ballon. Ɗum ko soutenugol ɓeynguure Grand Sadio ni. Kanko feƴƴin ɗon. Wo ko le 11 match de gala on, demi-finale on waɗata. Le 11. Après, le 18, finale on waɗa. Jooni noon ɓay ko wallitagol, e yewda enen fof, faamondiren ko honno ɗum ɗon kadi, ko honno yarata. Si après lanni, en yewda e jama on, anndinen ɓe ko ni e ni e ni e ni, médiatisen kadi affaire on fof wona e huunde wootere. Hara en salmini jama on fop, en anndini ɓe, kanko président commission l'organisation o, monsieur Sidi Ndeylo, o anndini en match de gala on, demi-finale on ko le 11 départ e waɗata. Finale ngal waɗa le 18. Ɗum ɗon haray ko wallitagol ɓeynguure Grand Sadio nden, ɓay kanko Sadio o feƴƴini, yo Allah hirno mo yaafo. Haray noon ɓe aroya e détail mum, détail ji ɗin fof, inchallah, ɓay ko wallindira kadi Jama TV ko fii mon. E ko ɗum waɗi si mi jonni on passe o communiqué ɗo, haa si Allah jaɓi, si kiikiiɗe, si monsieur Wuri Calere hewti ɗo, e o waawa yaññinde huunde nden, anndina jama on ko honɗum woni sabu yo ɗum ɗon waɗe. Donc, C'est comme ça, souvent, en waɗa rendre hommage feƴƴiɓe ɓe, surtout gollanɓe communauté guinéen ɓe. Merci beaucoup, salminen Seydi Mané e Yaya Mali, parce que kamɓe fewndo woni ka sportive, ka ɗuma, comment dirais-je, ka affaire culturel, football, ko kamɓe jogii rapportage ɗin fof. Haray souvent, e numéro téléphone on, kono mi haldiri on noon, e ko 78 116 82 38. Haray en salmini jama on fop, en accali hay goto. Ɓe ka page Facebook wonɓe vraiment remercie ɗen, en salmini ɓe kamɓe kadi. E wonɓe abonné kadi ka jooɗiɓe no heddi ka télévision fof. No ndaarde ka télévision ɓen no kadi salminama. E salminen les animateurs guinéens au Sénégal. En accali hay e goto, hay e goto en accali. Mi waɗo mi ara ɗon andi e hecci hanki e samedi. Ɗon andi Guinée jour no e Sénégal loko on pour ka fi tournoi mo andar makko Algérie o jouete, so Allah jaɓi, ka 2022 ɗo. E min mobilise moƴƴa. Min yehi président Malal hikki yeeso en tant que chargé d'organisation au conseil, en tant que kadi ka chargé des sports et culture et sport, e Grand Issaga Tog. Yawno biyeeji heɓi moƴƴa, wala ɗo 200 ticket ɓe okkitirno pour yo jama o yaw supporta sili local o, sili loko on, d'accord. Ɓay yahama hewtoyi, e biyeeji ɗin adda ka président Malal, e ɗum ko e samedi ñande match on e midi. Biyeeji ɗin adda ɗon 150 ticket. Ɓay 150 ticket on addama, e coggu kaaruje wonno ɗiɗi woni tati woni nayi. Allah waɗi kaaruje ɗiɗi heɓi, e otoje tati to sooke e taxi goto. Ɓay ɗum ɗon heɓike, imma yaha ka aéroport. Jonnira kala jippiɗo wo jippiɗo jonnire ticket e bracelet mum on, on ɗon yaha naata ni e ɗuma e tribune numéro 4. Ɗon andi enen ko non jon ɗon tribune numéro 4. Ko ɗon wonno ɗen e supporter men on mobilise no e ka stade Abdoulaye Wade. Jooɗi ndata ha biyeeji ɗin lelli. Mais haɗali président Malal wonde Aliou Bari ka organisation Alliance de la Sous-Région, ɓe haɓali, ɓe siccali, ɓe oriente yimɓe ɓen, ɓe walliti jama on ha woɓɓe heɓano biye, heɓi biye. Mais malheureusement, hina ande ko waɗɗa ka moƴƴi, ko waɗɗa ka moƴƴi, hara no woodi wonɓe wiide sago maɓɓe kamɓe waɗano on ko moƴƴi ɗon. Alors que ko yo goto waɗu ka moƴƴi fo apprécier. Après on ɗon kadi waɗane ko moƴƴi jama on apprécier. Mais c'est un peu gauche enen o wimi e wimami. Ɗen hulɓinino satti hakkunde men. Acce wonen hunde wotere haray wonal none wonen nene goto. Acce on wonugol hiiro, ŋaaño, sina min marsata, sina an marsata. Donc goto marsinta. Ka télévision kam e joɗɗo y avait trois caméras. Trois caméras fewɗo no fewtimmi ɗo. Est-ce que si ɗin trois caméras ji fewta Allah ɗo, co caméra goto, hara ko neɗɗo goto woni ga, si on yiya image laaɓuɗo, si on yiya image labaɗo. Mais goto gaynata. Est-ce que kanko waɗɗo o télé ɗo, ƴetti télévision o jonni en? Est-ce que o kanko tun mo wawi waɗde télé on han gayna monta fof, ara kadi watta émission? Non, ça peut pas être, wawata wonde. Donc ko ma goɗɗo yana, goɗɗo immo. Wakkilano ɗen hoore mon. Président Mala souvent ɓe nayi bela. Ha hande fof no fof mayata fi, goto no maya fi fop. Kono fof mayata fi goto. Mais imaginez guerre ji ko waɗi Afrique ɗo kon. Mais mayɓe ɓen hande ɓe hettike. Ɓe mayali ɓen. Donc ko ɗum woni na ɗum hettagol. Parce que si goɗɗo maayi, no wawi wiide an on c'est fini pour toi. Ko ɗum woni a hettike. Ɓe mayali ɓen, ha joni no jokki e muñal, e wakkilare. Ka maɓɓe no waɗira développé. Mais pourquoi enen Guinée en wata wonde hunde wotere? Pourquoi si Jamma Labari waɗi yimɓe ina noon na kanko duwa wadde? Pourquoi si Bari waɗi ɓen na kanko duwa wadde? Pourquoi si par exemple, si Binta Yombol to waɗi ɓen na kanko duwa wadde? Pourquoi si ɓe mo Tingueji to waɗi ɓen na kanko duwa wadde? Kare ko hombo duwa wadde? Kana ɗo wiide jonna ɓen kadi ɓe anda duwa ɓe wadde ɓen. Donc il faut que wattanen hila ka watten kon. Hara en salmini jama on moƴƴa, e weltanike président Malal, oy foro mo ɓe waɗi nde ñande kon. Si ɓe falano, biyeji ɗin hewtan ɗum ɓe ƴetta ɗi ɓe jonna ɓe, ɓe nahi, ɗum ɗo na ha jowan non. Ko chargé de culture de sport on duwa ɗum ɗon. Mais kamɓe ɓe dari comme paykun. Ɓe wi onon jo dare kala arɗo, wota o yeeye biyeji ɗin. Bari seeɗa ɓe nanga mo ɓe soka. Ɓay ɗon andi Bari, fof no andi Bari. yawno haa tawi Sénégalais ɓen fuɗɗike yeeyude biyeeji ɗin fulɓe ɓen. O inni onon, on okka biye ko naati on tan soodu biye. Donc ɗum ɗon fof waɗi toon, feƴƴi e hoore jam, moƴƴere, alhamdulillahi lanni. Mais il faut que jama on annda enen hannde si en fottaali, wonaa goɗɗo fottinta en. Sa yiɗen yawa ko hammuɗen wo ko parce que en fotta. Enen sowndiɗen wo ko on ɗen yarete. Acca, merci beaucoup, ara en salmini jama on fof. E yo ɓe jama on yaafo. E ko juste naɓɓinangol ɓe tun ko honno ka stade feƴƴiri e samedi. Donc laati Sénégal waɗi en 1-0, retour on ko e vendredi, Mali Bamako. Haray ɗen tori Allah, e yo ɓe yawto ɓe piya ɓee ɗo 2-1, waawen qualifiude Algérie, si Allah jaɓi, 2022. Haray mi salmini jama on fop, kala wonɗo ndaarde, wonɗo ndaarde ka page Facebook, walla wonɗo ndaarde ka télévision mum no jooɗi heɓaali feere noddugol 78 116 82 38. Acca, DJ Régime, ko honɗum ɓenndi ɗon? Jonna lan ɗon taw mi sufla seeɗa, parce que ɗa anndi fewndo ɗo duwaaji ɗi no jaabi. Ah, ko ɓenndi ɗo wo mi henndo ɓay, mi sikki tun ɗa waɗi prêt, mi bettaali ma. Voilà, may. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Mi yarama tana. Hiɗon e jam no marsude? Jam tan, yettude Allah, hono Alasan? Alhamdulillah, ɗo noddan mi honto, ɗo maake honno? Mamadou Lamarana Diallo. Mamadou Lamarana. Naam. Benna Tali. Ay, ko nala. Hiɗa e jam, Mamadou Lamarana? Jam tan. Mamadou Lamarana, ko honɗum addanɗa en ka ñalorma ɗo? Ah, non. Machallah, aywa. D'accord. Ah, excellent. Merci, Mamadou Lamarana. Mi weltike nani. Voilà, Mamadou Lamarana depuis Benna Tali. Acca, may, mi yiɗa ayɓe yiɗanɓe lan ɓen signé bineti Mali, Mali. Ɓay Mali gooto gaynay, ɗon anndi min le 31 décembre, kono e makko e Bagada face à face. Ye, Billol wi, no ko Samakala. Bixol wi, meeɗa arde Sénégal, ko Samakala wona. A, lak, min numa, mi wolanta on goy. Bagada kan, on ɗon ɗon anndi on ɗon ko goɗɗo goo kadi. On anndi Bagada won son ko goɗɗo goo. Bineti ka wi, si Allah jaɓi ka pooɗa, jama on acciday mo e mum. Ɗon noon miɗo hooli jiwun kun ɗon. Ɓay na mi wol fenaande. Ɗon miɗo hooli mo de. Barki Mbakke. Acca, merci beaucoup. 78 116 82 38. Ko ɗum woni numéro émission on. Mono faala naatde men yewta. Haray ko ɗum numéro émission on, si Allah jaɓi. Haray kono mi wurdani on noon kikiɗe, inchallah. Ko onon e kanko, comment dirais-je, Monsieur Wuri Thialel, le président de Haut Conseil au Sénégal, à l'étranger au Sénégal, ko kamɓe woni, haray tigi tigi on, voilà, haray kamɓe woni tigi tigi, tigi tigi, tigi ɗon. Si Allah jaɓi, ka émission men laaɓa e poy. Salminen ɓe ka régime fop, salminen le caméraman fop, fewndo, assistant caméraman, assistant régime, voilà, cadreur, haray fop salminaama. Mara, bon, de nga demon hawmo fan, nga ñëwaat, ma demon fan, ma ñëwaat. Donc, war nga ma indaal sa série, war nga indi sa sérité, hein. Donc, haray en salmini jama on fop, na o ma o. Hiɗon anndi kono mi waɗiranta on noon émission ko 100% Hootiren Fouta. Ambiance, 100% ambiance. Émission men on noon no heddi combien de minutes? Ɗen heddori 17 minutes. Ɗo e émission men on gasu. On anndi min noon hannde pour yo laaɓa ngol na jogii miñira goreejo, miñira goreejo an, biro mo feƴƴini. Donc, ko ɗum waɗi hannde mi sawara moƴƴa, mais service on, c'est obligatoire, ma on tigi waɗa ko duwa waɗde kon ka émission. Hara en salmini téléspectateur ɓen fop, en accaali hay e gooto. Numéro téléphone mo no faala participe ɗen nder minutaaji heddiɗi ɗin, no wayla nodde 78 116 82 38, 78 116 82 38, ka émission Hootiren Fouta, émission 100% ambiance. PDG, si tawi tun clip no ɓatti ɗon, ɗa wawi lan jonde mo, wawen continde ko wonɗen e waɗde kon. Bon, parce que ɗon anndi wo duwaaji ɗi no jaabi. Haray tigi tigi on, kono mi yiri on noon tun ko ñande wo ñande ko kesum. Donc, ko ɗo wiyete ka télévision Jama TV. Jonnan clip, wawen taw, mi yara ndiyan taw, ndaaren ko honno wonɗen e gerde. May. Ko nombaji, ndaara ɓeyda, bantiŋel, gooto gaynay, ɗon anndi nombaji, fetenkini ko haa heɓi no mbuuɗi jooni. Ah, yimɓe gonngol. Ma on tigi ɗaɓɓa piyanooru, kañum kadi, si Allah jaɓi, yalta e ɗi quartier ji, watta wiigol, Memanan no memade. Voilà, hara en salmini jama on fof, en andi mi yettuno gila law, hiɗen mari invité jo jano, malgré o tardi seeɗa, kono c'est pas grave, parce que miɗo andi aray ko circulation on woni ko waɗi. Mi sikki en présentay mo. Avant yen naadu clip makko, en présentay mo kanko wiyete Machine BK. Donc, salminen mo moƴƴa, weltanoɗen mo kanko staff makko on fof. En tout cas, ari buy windi lande ke est-ce que invité jo on aray, parce que ɓe yi publication on, mais mi andini on non o hewti ka studio, ka plateau Jama TV, ka émission Hotiren Fouta. Haray avant tout d'abord, comme émission men on ko lanɗo miɗo andi, haray en toroto quelques 10 minutes ɓeyden e 20 minutes heddi ɗon, waɗen 30 minutes maximum, wawi waynodirde. Mais avant tout d'abord, mi artay e Machine BK, mi salmina mo taw, mi hiwro mo, o hiwro téléspectateur ɓen e jama makko andunoɓe o hewtay ka émission ɗo ɓen. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On salminama. No marsude e jam? Alhamdulillahi, ko yettude Allah. Machine BK. Ouais. Présenti, mi ndara ko on boy tigi tigi wiyete Machine BK. Maxime BK ko artiste, rappeur, compositeur jo Guinée. E yaltinɗo projet ji hutoraɗi e nder duuɓi buy joni. Donc, ko rappeur jo marɗo vision, faalaɗo ɓantal culture guinéenne e culture africaine on fof en général. D'accord. Machine BK, duuɓi buy no yaltinde produit, jama on no consommude produit ji ɗin. Machine BK yaltali à 100%, kono no faalira non, kono no waɗi ɗum? Fayda, mi nata yaltali no mi faalira non. Mais piiji ɗin fof ko, c'est une question de stratégie. E no faaliraɗa non yo piiji ɗin yaaru. Minen ko plan, ko planning men waɗi, ko hoore on planning ɗon men woni yawde. D'accord. Donc, wano première fois an on ko projet mixtape men yaltini. Ɓenamo Méchant comme Ebola. On année hombo? Ɗum ko 2019, 2018, 2019. Men yaltini mo, o cartoni moƴƴa non. Konto o Maxime yaltino? On mixtape ɗon ko Lagine ton. Lagine, d'accord. Men yaltini mo. O waɗi Mo combien de titres d'après moi? Mo combien de titres yaltino ɗon on mixtape ɗon? Mixtape on ko 10 titres. 10 titres. On ɗon mixtape. Donc, ko yaltuno men waɗi clip, son Kalisi on, parce que kanko ɓurano hiɗede moƴƴa, kanko public on ɓurno hidde. Donc, ila men yaltini on ɗon, joni fo waɗi sobe ka Pulaar. Fo no cati, no jonnude doole. Fi yo culture men on kadi ɓurtu yarugol yeeso. Donc, ko ɗum non, ko on ɗo woni premier projet, genre, professionnel, quoi. D'accord. Machine BK, ko depuis année hombo natɗa e yimugol musique, ko musique base ma musique on tigi tigi ko honɗum? Ɗum mi fuɗɗi tigi tigi e 2014. 2014, hari on tigi no wadde bac. Je faisais le lycée. Donc, musique on no wela la moƴƴa, mi ndaray artiste ɓe buy janduɓe. Ɓe annduɗon hara ko référence ji an, wano artiste ɓe, surtout artiste ɓe, rappeur ɓe français ɓe. Donc, on tigi ndaray no buy. Pourquoi ndara rappeur ɓe référence guinéen ɓe, ndarɗa français ɓe? Français ɓe mbayi déjà à la base hari comme falno ko himmugol ka français. Kono noon mi ɓurno faaleede tigi, tigi, tigi. E kono duuɓi ɗin wonno yarde noon. On tigi no heɓude hari conseil ji buy, buy no e ndelan. Tigi tigi on, himmugol ka haala mum ɓuri wonde plus authentique. Ay may ɗo français portoɓe ɓen no wawi jentade kono a impressionnata ɓe. Mi wolata ɗo français ha mi ɓura ɓiɗɗo français jo ton quoi, ay ka. Donc, ɓenni, ça serait bien de rapper dans ma langue pour donner plus de valeur e culture men on quoi. Donc, ila ɗon on tigi no essayde joni projet mo mi watta o, hay si tawi na o fo 100% pulaar, mais mi wattora e ton quand même haala men kan. Machine BK, depuis 2014 fuɗɗiɗa nadde o culture guinéen. Est-ce que Machine BK ko école tun janngi ka waɗi école des arts? Mi waɗali école des arts, Ko école simplement on tigi janngi. Donc a janngaali musique on. Si mi faami ɗum ɗon, ko bere ko jannguɗaa ka école ko wonɗaa e winndude texteji ɗin e tampere nden e sonja on, ko ɗum ma yimirde. Ko ɗum tigi tigi on. Ko woni ɗen kon wuurude, ko woni kon foofude, ko woni kon jindude takko men fof, en fait. D'accord. Machine BK, depuis 2018, 2019, par exemple, yaltinɗa mixtape ma on. E Machine BK, depuis yaltinɗa on mixtape ma, ko tournée jelu waɗuɗa e nder Afrique walla e nder Europe, e à cause de on ɗen golle ɗe jama on farirano ma non? Ɓay men yaltini mixtape Sanctum on, Méchant comme Ebola on. Déjà hari mi ɗuuɗaaka inviteede ado ɗum ɗon. Mais ila mi yaltini on ɗon, jama on fuɗɗi wattude yila e an. J'ai été invité pour la première fois à l'intérieur du pays. Wona intérieur fof, mi waɗno Labe, mi waɗi Pita, mi waɗi Dalaba, Kindia, Mamou, ay Telen, Kissidougou, Guéguédou, tout ça. Non fof ko sabu mixtape Méchant comme Ebola on. Donc wano ɗi pays limitrophe ji ga e nder sous-région, ko première fois on argol Dakar. Toujours c'est dans le cadre de la promotion, kono ɗum ɗon na fi première mixtape yaltuɗo on quoi. D'accord. Si mi faami, e nder Afrique du Sud, Afrique de l'Ouest on d'abord, gila yaltinɗa mixtape ma on, a heɓa taw invité ɗo ma waɗɗa grand concert, spectacle, jamma on annda. Est-ce que ko wiyete Machine BK? Machine BK, accu mi ƴetta goɗɗo ka ɓoggum arten e nda. Allô? Allo, grand. Oui. On njaaraama, aɗa wala toon? Alhamdulillahi. Ɗa inne hono, ɗa noddanmi honto? Mi nodda depuis Bentali. Ɗa wiye honno? Bentali. Na Bentali dow wiyeteɗa, ko honno wiyeteɗa? Mamadou Yahya Balde. Merci beaucoup, Yaya Balde Bentali. Ɗa e jam? Jam tun, alhamdulillah. Awa, Machine BK no yeeso ma ɗo, so yewta seeɗa. E reeni ɗon Machine BK, min hiwrike mo. Awa, mi hiwrike ma an kadi mawɗo, BBG. E wuro ɗon Grand John quoi. D'accord, d'accord. Mo heɗi ma. Ko en gooto. Anndi o weltani Jama TV. Merci beaucoup. Jama TV kay no weltani on. Yeah. Fay kum Mali. Mali gooto gaynay, sina fure ka. Merci beaucoup. Salmini Jige Diallo, Jige Yaya, Jige Salmo. Wiya salmini DJ on fof, hara accali e gooto, sina heddiɓe seydinante. Mi salmini ɓe. Sitta jooni. Merci beaucoup. Yette Baldejo, ok. Ok, mi ka régime, bon, Machine BK. Ouais. Machine BK ko surnom ka ko innde? Ko surnom, na innde. Ko honɗum woni innde Machine BK tigi tigi? Innde nden tigi ko Sowaibou Sow. Ko mi yette Sojo, taw si yette bari vraiment, vraiment, si mi anno, sincèrement parler, mi acceptatano émission o, mi acceptatano, c'est pas vrai ça. La ilaha illa non. Ko ɗum ɗon holli ko gollooɓe amen. Aja, ƴetten goɗɗo ka ligne, e arɗen e clip fii kaalisi ka. Allo? Mi annda. Allo, oui. Njaaraama. Hiɗon e jam? Jam tun. Ɗa noddanmi honto, ɗa inne honno? Ah, mi faalno hiwrondirde e Grand John quoi. Merci, bisimilla, Grand John no ni? Hono wayi? BBG, ana di? Wa ko Machine BK mi faalno yeddude mo. Machine BK wiima ana di, wiimo hay fof si natal ɗo. Kono e bappa. Allo, Grand John. Ça va? Bon, mi sikki a ɗuytay télé ma on seeɗa. Si a jooɗike télé on, a sikki a nanay ka télé, a nanay ka téléphone, c'est un peu gauche. Ah, grand, golle no laaɓa e kame yiide no laaɓa moƴƴano. Awa, merci beaucoup, mon gars. Merci infiniment. Mi weltike moƴƴa. Ah. Yo Allah ɓeydu yaare yeeso ay kam. Ko en gooto, ko en gooto. Merci beaucoup. Kala kadi noddoowo, si tawi télévision a ɗuytay mo seeɗa. Ndaara image Machine BK on, kanko yette sojo mo woni ndaaro ma ko ñebbe tun ɓe wuuri. Ko ɓe hammi wo ko ma ɓe ɗaɓɓa itti ɗum kooƴe soƴƴaari. Mais c'est pas grave, en artay ɓay ko émission o wayni, en yewtida e makko. Donc Machine BK, hannde, par exemple, Guinée ka wonɗon ɗon. E piiji buy no feƴƴirta e côté culture guinéen on. Kono no wuri ɗon culture guinéen on, ono rappeur ɓe, surtout ma waɗa ɓe jardin so les, c'est-à-dire waɗoɓe urbain ɓen. Déjà ko milieu sattuɗo, sattuɗo moƴƴa. Surtout menen wonɓe ɓen wadde rap. Waɗa ɓen dancehall ma ɗum wano reggae. Ɓen ɗon no sitti seeɗa. Wano himana ɓen jiwoy koy quoi. Ah, pourquoi no himanta jiwoy koy? No woodi piiji buy duwaɗi haaleede arana fii giggol tun. No woodi piiji buy ɗi anndan ɗon hoore mon ko duwaɗi yewteede arana fii ɗaynugol jiwɓe ɓen tun. Parce que fayda himana ɓen jiwɓe ɓen ɓe ɗaynay ɓe on de. Ah bon? Ɗaynay ɓe vrai. Donc, donc machine ɓe ko golle yette bari ɓen ɗo. Donc machine ɓe ka tawa ka e yimugol wano dancehall, donc a yimata dancehall an, a fayda ko rap on tun, hardcore on wonɗa wadde ka? Tigi tigi on ko rap on, ila mi fuɗɗi mi changeali, mi waylaaki. Parce que buy no fuɗɗo waɗugol rap on no satti vrai, ɓe yaha seeɗa, ils abandonnent. Ɓe wonta yimay ɓe pooɗa, hoɓɓe wonta waɗa ɓe dancehall, hoɓɓe yaara ka reggae. Parce que rap on, sa yimay koye taw tigi tigi on na yette barijo, ɗa mari hoore jooɗiinde, hara ko watta kon fof ko doole. Donc, acca ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. No marsude? Jarama. Hiɗa e jam? Jam tuma, alhamdulillah. Ɓeydu voix ma on seeɗa, men nana ma yewda e artiste ji on. Ah, ok. Naam. Maxime Beka. Yeah, BBG, on no ay? Ɓaawo no wa, ane weltani ma dal. Wallahi, min kala lan weltani o moƴƴa. Karamo ko Maxime Beka. Aru fiinoɗa, ta jokkan adda soto aru kiiloɗa. Yeah, man, la welti moƴƴa, ko no woni doole an ni. En pa weltanaade, ay ga. Ouais, merci beaucoup, mon gars. Ok, jarama. Yeah. Maxime Beka, acca, si on gayni ka régime ɗon, adno mi clip makko dawol gooto, seede ko kanko jooɗi ka plateau ɗo, o arta, parce que menen ɗo mi yimida hannde, o yimay mi jaɓa. Min walla mi yima o jaɓa, min ko mi woni yette barijo on. Mi woni roi on. Donc ka émission ɗo, hara en salmini jamma fof ɓe ka page Facebook, voilà, DJ ɓen, bon. Ibrahima, merci, merci beaucoup. Salminen DJ Yaya encore, kan kadi mo kiifude. Merci. E wimi on kala wonɗo ga, an non jooni on ɗuuɗi, on waɗi nombre, mi wata konde onon ɗo fof. Haray mi salmini o ƴette goɗɗo ka ligne avant clip on arde. E, allo? Ok, oɗo waylike ko yette sojo non, miɗo andi ɓe bippay kamɓe. Y a pas de problème. May ndaren clip Maxime Beka. Andinen, voilà, ƴetten taw goɗɗo ka ligne, ko non woni priorité on. Allo? Allo? Ok, min ni on télé on, enen, min ko min tu yalta ka télé to, na onon. Il faut que waɗon, woɗɗuɗon télé on seeɗa. E onon kadi, o tan wawa yette ɓeya ɓen. Haray, aren ka clip Maxime Beka, ndaren ko honɗum waddani en ɗo, parce que mi nani mo ina mari clip fi kaalisi. Donc, parce que min ko kaalisi tu welatanmi, voilà. May. No, Fakiri kadi mi andi ñande o maayi, kan kadi mari problème. Fakiri pendant 10 ans meɗe wondi ɗo, o inni petit mi yehi la Guinée. Ouais. Merci beaucoup, ara en salmini jama on fof, en weltanike ɓe. Maxime Beka, featuring Tati Tati, ko men bandi. Ouais. Kono waddi on ɗum? Ko ɗum? Ko men bandi, hari ko men bandi, jooni meɗen jalbi. Ah. Ko fi on ɗum ɗum? Ɗum noon no metti firangol yette bari. Il faut ko firanami ɗum noon ka émission ɗo. Parce que law ko on bandi. Jooni on jalbi, pourquoi? No, ɗo fof no explique ka refrain. Min ni, wo men janngi han men gayni, kono golle heɓaaki. Donc, wona a filu hay gooto singa, arsikeeji ɗin no saaki. Jara yumma wota tewto, si ɓe wii ko men bandi, sa yi men soñi hannde, anndita ko hanki men sanki. Donc, c'est pour expliquer innugol yimɓe ɓen, goɗɗo na fiino himude, jama on waɗa déjà ka hakkille mum, kaari wona jokkuɗo sooɓe, ma ko bandijo, ma ɗum golle makko ko fimugol yara. Donc, forcément, ko anndingol jama on ko men leader ɓe. Ko anndingol jama on ko leader teganan. Allo, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo, allo? Aha, may. Donc, hollugol jama on, meɗen waɗde sérieux e ko men jokki kon. Musique on wona bandiyagal tun. Parce que no woodi hoɓɓe hara ɓe waɗde musique on, hiɓe piiji goo kadi. Mais ça veut pas dire que tout le monde wonɗo waɗde musique o, haray ko délinquanciyagal, ko bandiyagal, ko fumugol yara. Tu vois? Donc, ko jonnugol leçon men waɗiri o titre ɗo. D'accord. Hollugol yimɓe ɓen. Sa yii meɗen sonjo wano ka ghettoji ma ɗum, himen yangade fii waɗugol piiji. A annda ko nun tigi tigi men jokki, wona ya traitu men no traitirɗa men o quoi. Machine ɓe ka mo hewti ka émission Hotiren Fouta ɗon ti laɓɓina men poy kala ko waɗi. Donc c'est pour cela que Machine ɓe ka ko honto e la Guinée? Ko Conakry. Honto e Conakry? Non, honto e la Guinée? Ko Conakry. Non, Machine ɓe ka. Wowla nan ko honto e Conakry o. Ahan. Hannde si mi inni ko honto e la Guinée mi wowli. Question ji ɗi ɗuuɗay, ɗuuɗay, ɗuuɗay. Donc ko Conakry mon ma naɓude direct. Donc honto e Conakry? Voilà. Parce que lan anndi Conakry ko satti o, ko satti ar Conakry. Ko honto e la Guinée? Ko ɗo mi faalno. Voilà. Kono ɓa jaɓali. Ɗum en alaa yarde toon taw. Ko Conakry, Conakry Sonfonia. Donc Sonfonia, toon ɗo wonɗon. Voilà. Ok, ka village, alaa wolde ko village mon. Sa inni ko honto e kamen, ɗon haray mi anndi ko. Donc ko ɗum si mini ko honto e la Guinée. Ah, sa inni ko honto e la Guinée. La Guinée kamen tawa. Oh, sa inni ko honto e kamen, ɗon ko pullo woli, pullo on faami. Donc honto e village ji ɗin kamen? En ko Labe Garambe. Garambe Labe. He, an Aliou Bari, mi sikki tun Aliou Bari, Bari Sow. Ouais. Aliou Bari ko mo Garambe. Ahan. An kadi ko ma, ok, d'accord. Hara peut-être mo ndaarde émission o. Ouais. Ok, Makin Bes, a fewndo ɗo ni, ko honɗum woni programme ma adduma Sénégal e côté culture musique mo watta on? Ko programme honɗum woni ko déplacement adduma ɗo? Ɗo, nane en woli fi première mixtape mo mi waɗi on. Méchant comme Ebola 2019. Ouais. Donc hikka ɗo kadi, mi waɗi projet mixtape goo. Mixtape on no wiyee Sanctum. Hikka ɗo mixtape on ko 20 titres mari. Première mixtape on ari ko 10, hikka ɗo ko 20 titres. Donc mi yaltini mo. A évolué woni quoi. Évolué woni. No yarirten non ko no wonɗen avancirde. Ouais. Donc, min yaltini mo la Guinée ton. Sur CD, mi yeeyi mo ton e CD mixtape on. Parce que mi faalaaka waɗde piiji ɗi no fof woni waɗirde non. A faami? D'accord. Donc, on tigi no faala suusugol waɗugol piiji goo. Hay si tawi yimɓe ɓen innay, wano CD hannde kadi alaa ka utiliseede, alaa ka jenteede, jama on soode, alaa ka waɗa, tu vois. Donc, mi yaltini CD wal ngal, mi yeeyi ngal ton 200 000 francs guinéens. Donc, jama on arno soodi bus. Ouais. CD je fayda ko mi wanno kon ton fof écouli heña heña lanni. D'accord. Donc, hollugol yimɓe ɓen, la wonde yimɓe ɓen, jama on no yiɗi ko mi woni kon waɗde, ɓe respecti lan, parce que lan holli ɓe respect. Donc, e nder ɗum, min yii kadi tigi tigi on buy fanɓe buy wonirɓe Dakar ga, faalaaɓe kañum kadi soodude projet on. Ouais. Na e Dakar tun, hoɓɓe no Côte d'Ivoire, hoɓɓe no Sierra Leone, hoɓɓe no Gambie, ainsi de suite, hay wonɓe leyɗe porte. Donc, min e équipe on, min yewti, min ni, pourquoi pas venir avec le projet aussi au Sénégal, Ouais. présenter la mixtape, faire des tours médias, rencontrer des personnes comme vous, tu vois. Et pour que la mixtape puisse toucher un grand public. Grand public, ouais. Hoɓɓe kadi wonɓe ɓe nga ɓe wa possibilité hendagol CD on, parce que si tawi ko Conakry, la Guinée ton tun, ɓe wa hoɓɓe ala feere immagol ɗo yahan ton, quoi, ma ɗum sooda ƴetta adda ga. Donc, ouais, min ko ɗum déplacé lan personnellement, mi ari à travers structure an wonɗo on ton e structure an wonɗo on ga ɓe naɓe Passion 224. Passion 224, voilà. Ko kamɓe jogiti muran ɗum fop, télé nga on. Donc, min planifie que min waɗi disponibilité mixtape on e jama on. Tigi tigi on, rendez-vous ji ɗin ko ka boutique Six Avenue Shop woni waɗde. Aray faalaɓe ɓen fop soodude CD on, yiɗugol e an tiro photo, min discuta. Aray on tigi no waawi yawde haa ton, parce que numéro déjà, numéro no ka affiche, numéro goɗɗo ka équipe Passion 224 ɓen na mo bio. Donc, ɓe waawi noddude on numéro ɗon. Ɓe heɓa détail ji ɗin fof par rapport à tout ce qui est l'achat de la mixtape, quoi. Mi nani rumeur gooto, 31 décembre, Machine BK joue Sénégal. Est-ce que ko goonga? Ah, ko goonga. Koko laati. Koko laati. Ok. Donc, haray mi sikki tun, Machine BK, mi sikki, kanko e Bagada Wonson, Woodi ko yewɗon pour festival, ko fii fop. Yeah, personnellement, mi yewti oya e Big Soul. Ouais. Mi yewti o noddanno, mi yewti, min discuti fii mum quoi. D'accord. Donc, ɗin piiji ɗon kadi ko surprise ji woni. Kono ono Yette Bari ɓen on alaa surprise, ono on alaa quoi. Min anndi ko Yette Bari jooni ɗi organise ɗum. C'est-à-dire, miɗo ka wanta toon France o, mi annday Sénégal si tawi. Acce, ƴetten goɗɗo ka ligne, ƴetten goɗɗo. Allo? Allo, d'accord, oɗo ko Yette Sow jooni mo e Machine BK. Machine BK fewndo ni Sénégal a addi, c'est-à-dire ko annduɗaa hoore ma ko produit mo waɗɗa. Ouais. Depuis yaltinɗa mo, adɗa produit on pour anndingol Guinéen ɓe ɓen e Sénégal, an kadi, en tout cas, ko ɗin golle jooni. Machine BK, mi yiɗa waɗi premier mo mi yi on clip tati tati, Machine BK. Ko tati tati waɗɗa clip, waɗuɗa featuring, kano woodi artiste ɓe goo kadi, hara na yimayɓe pulal, ɓe waɗuɗa featuring? Ah, no woodi artiste ɓe mi waɗidi kadi featuring. Wano ka mixtape an heso ɗo. Lan waddi e artiste ɓe ɗiɗo, oyan ɓe namo Céline, oya ɓe namo Blington. Ɓe fof ko artiste ɓe woni ɓe ton. Lagine ton. Lagine ton, ko menen waddi featuring. Lan waddi kadi featuring min e rappeur jo français jo, nouvelle génération ton. Kono on ɗon na ka mixtape, ko ka mixtape tigi tigi hari no tawa ka tracklist, mais j'ai jugé nécessaire de le garder pour l'album, tu vois. D'accord. Donc, mi waɗi collaboration ji min e buy, yimɓe buy wonɓe ton kadi. D'accord. Ok, Machine BK, e ya heɗoɗen, e ndaren clip men Kaalisi on. Si a fenni lan noon deuxième fois, haray ko ɗum won ton. Clip men Kaalisi on, arten noon e dernier men, parce que ɗa anndi ɓay heure nden ko yawtunde. Ouais. E deuxième signal len toon, no eɗen en 10 minutes. Ouais. Mais yahen ka clip taw arten. Très bien, Machine BK fof no faala kaalisi. Mais mi nani to mo gooto mo annduɗaa hoore ma, ma o yewtan mi fii on moɗon. Wo min ko mi pullo, miɗo ñawi haa ñoli bo. Ko ɗum woni ɗum? Ko fii on ɗum? Miɗo boni ɓuri ñaw. Ah, ɗum noon ko titre mixtape on non. Ah, sa inni méchant comme Ebola, ay ka. Donc, ko hollugol mixtape on tan ko yalti ɗon. Kala ko rewi, ko o naɓol fop. Ɗon anndi, on nani histoire Ebola on, ɗon anndi ka. Moƴƴa noon, moƴƴa. Voilà. Min Ebola, mi suuɗike mi yehi Lagine. Voilà, c'est ça. Min ko vendredi yonti gila mi yehi Lagine. Min ko mi Guinéen jo 100%. Min sago an sono ko mi waalo toon. Acca, si tawi goɗɗo no ka ligne jonnam mo ɗon. Allo? Allo, oui. On jaaraama, ɗa e jam? Jam tun. Machine BK noon ko yimanta jiɓɓe ɓen. Na? Kanko yimanta jiɓɓe ɓen de. Honɗum? Machine BK yimanta jiɓɓe ɓen de. Allo? Allo, oui, ko Machine BK faala yewtude? Ah, jooni ɗon a nani. Awa. Jooni a waawi muyde, allo? Allo? Allo, oui. Ono wayi, ça va? Donc, kanko alaa yenande moƴƴa, haray peut-être ko téléphone makko on. Haray donc, Machine BK hannde, par exemple, artiste guinéen, onon rappeur ɓe guinéen ɓe ɓen. Est-ce que hiɗo mari association mo anndanɗaa hoore ma pour en cas si piiji goo yanni onon artiste ɓen, ɗon waawi ko, ɗon mari ko wallindiron? Ah, tigi tigi on, lan anndi fii structure njano déjà, ɓe inna mo Association des musiques urbaines. Ɗum noon ko déjà association mo artiste guinéen fop tawa. Woni e mum. Woni e mum. E ɓe udditi groupe déjà, kala mo annduɗon ko artiste woni to so ko fanɗuɗo njano fop no nder ton. Fuɗɗori e wano Takana han ley. E groupe on no pilote, ko oya woni pilote de groupe on, ɓe namo, en fait, groupe Deg G Force Trio. D'accord. Ablaye Mbaye e Moussa Mbaye. Moussa Mbaye. Donc, ko kamɓe woni waɗde piiji buy ley ton fii protégugol wano golle menen artiste ɓe ɓen. Hiɓe naɓude piiji buy kadi côté administration, fii yo laamu ngun e jogiiɓe ɓen ɗuma, voilà. ɓurtu reconnaissugol, ɓurta waɗugol juuɗe e muraadu ndun fii yo waawu avancude quoi. D'accord. Donc ɗum ɗo no marchirde o moƴƴa fewndo ɗo? Ah, ko projet, parce que c'est un projet déjà. Innetaake objectif ji ɗin fof atteignama. Mais ko e projet on wona, neeɓaali moƴƴa ko ɗum ɗon uddita. Donc, lan anndi tun hiɓe gollude, parce que min mi tawaaka ka bureau nder ton exactement, mais je suis membre. Et min fof e amen mo bee no jogiti badge, carte mum on, tu vois. Donc, lan anndi hiɓe gollude, hiɓe waɗde piiji ɗin no doit no marsirde. Fii kala haray neeɓay ma ɗum, ça demande du temps, quoi. Massim Beka, Gianni Alpha, Fiskila, ouais, Linsako, Anticrazy, ko hombo ɓurɗa naɓɓidude? Ah, tigi tigi on, min naɓidi min fof ko temps on serti. Ko wonɓe ɓen accordande ma temps de plus que l'autre. Ko ɗum ɗon serti quoi, sina ɗum ɓe fof. Ko hombo noon ɓurɗa naɓidude? C'est-à-dire ko pulal mi landi ma. Ko ɗum mi Miɗo anndi, min nalma naɓida e fof, min ɗa naɓide e fof, ko mais ko hombo ɓurɗa naɓidude? Ko ɗum mi attori. Ɓay o lanndi ko ɗum mi attori, min ɓe fop. Ɓe fop men naɓidi. Maintenant ko ɓurɗo ma accordande tan o. Ko hombo noon? Ɓe buy e maɓɓe ɓe ɗo hara wonde e men, no wawi waɗde lewru men yewtaali. A faami? Mais hara si tawi ye wano projet no e place, mi waawi noddindirde, min yewta. Si ɓe yii piiji, par exemple, ko ɓe waawata lan conseillde, mi waawi yewtude. Wano Ansti Crazy, ko mixtape an on yalti, min e makko min yewtuno, haa kanko tigi o inni yo mi yaw ka suudu, kanko tigi o sooda e cinq CD pour donner de la force, tu vois. Wano quand la mixtape est sortie, Gianni a fait pareil, ainsi de suite. Ɓe fop fayda. Donc, min fof min naɓidi. Ko woni mo bee no mari calendrier mum on ko tawata hara tan alaa. Est-ce que hakkil no kama fewndo en tant qu'un grand artiste comme toi, waɗugol e Gianni Alpha featuring? Ah, Gianni, mi waɗidino déjà featuring ka, e on mixtape, Méchant comme Ebola, donc. Donc, dans l'album aussi, je vais l'appeler et on va faire un truc ensemble, inchallah. Fiskila? Fiskila aussi, mi yewtino déjà fii featuring. On non kadi hari, ado album makko on yaltude hari mo e mum, o innuno d'attendre qu'il clôture d'abord son album. Nde ɗum ɗo lanni o hara o heɓi temps, après mi waɗa e collaboration. Est-ce que an e Sayfon ɗon yewta? Moƴƴa non. D'accord. Ouais. Est-ce que ɗa osi waɗugol featuring e Sayfon? Parce que Sayfon na rap watta, ko rap watta. Ah, ko ɗin ɗon piiji mi ɓuri osude, parce que lan yiɗi défi. D'accord. Lan yiɗi waɗugol piiji ɗi mi meeɗa waɗugol, essayugol piiji ɗi an ɗon ɗon mi essayata. Si tawi ko rappeur jo jooni, si ko Gianni Alpha ma, si ko Youssoufa, si o inni mi waɗi featuring nden ñanden, si mo faala mi waɗay. Parce que lan anndi ko mi rappeur jo, la woni prêt. Mais si tawi wano ko côté, wano Sayfon Boy ni, wano Jeli Kaba Bintu en ni, ma sifa ɓen ɗon on quoi. On anndi wona rap. Donc, c'est un truc qui te met un peu au défi, tu vois. Donc, moi, j'adore ça, en fait. Mi arta ɗon, si en iwi ka rappeur ɓe ngana ka yimooɓe Mamaya ɓen, par exemple. Il y avait Thierno Mamadou, il y a Habibou Fatako, il y a Ousmane Paykun, il y a Karim Paykun, Alpha Dara, Lama Sidibé, et tout ça. Est-ce que ha hande an e ɓen on osi joɗɗugo yewta pour la culture guinéenne, ha tawata hakkille ma no mi waɗu yo waɗu featuring? Min e Lama Sidibé, min yiidi à travers kotiraawo am ɓe namo Tigre. Min yiidi une fois, min jooɗike, min yewti. O yentike son janɗi. Hari mo ŋalɗi moƴƴa. Du coup, o inni, o jonni lan ɗon conseil ji bus, min yewti ɗon fii piiji buy, parce que ɗon anndi ko baabiraaɓe ɓen non. Ɓen non, tigi tigi on, ɓe anndi ko woni ka nder musique, hara na menen ko min woni fuɗɗaade ɗo, ay. Ɓe yangike mum, ɓe anndi fii mum, donc o jonni lan conseil ji buy, min yewti. Mi yiidi e buy e maɓɓe kadi ko tawata, hara lan faala yo men waɗu collaboration, parce que haray ko couleur mo meeɗaaka hiyeede. Ko fayda collaboration ji ɗin ko hakkunde maɓɓe ɓuri ɗuuɗude, menen kadi rappeur on hakkunde amen. Donc si tawi ni mi waɗidi projet, Maxime Beka Lama Sidibé, Maxime Beka Fodé Baro, Maxime Beka Binta Lali, Maxime Beka, ainsi de suite. Moi, je sais que ça va, c'est un truc qui va donner et qui va impressionner les gens, quoi. Maxime Beka, gila arɗa Dakar, artiste ɓe buyno ɗo. Rappeur ɓe, parce que a tawi ɗo Heezi Boram. A tawi ɗo wano MC Raisonnable en, wano, comment on dit ça, voilà. Voilà, Hatte ɗon. Wano Heezi Boram, wano Kumpa Ji en, ɓe fof hiɓe Sénégal ɗo. Est-ce que an e Heezi Boram lien no hakkunde mon? Bien sûr, lien njano. Parce que min yewtayno déjà ado mi arde ga, si ɓe yehi toon kadi min yewtay. E kadi ko mi ari ga, min tigiri mi yewduno e Muslim. Ñande mi ari ko nde annden tigi mi yewdude e makko, min mo que je suis là. Mais min haldi yo min waɗu programme no min yidira. Il est passé à la maison, min yidi, min yewti. Donc min mari collaboration mo min doit waddude. No gasa ɗo ya e mi yiltitade si Allah jaɓi. D'accord. Masimbe ka mi sikki, ere ma yiltagol Lagine hewti. Ah, joni ko ɗum inneten nan ɓattike. D'accord. Kon ɗum wawɗa accande men ka Jama TV ɗo, jama on heɗo ma, anda ko an woni Masim BK. Yeah. Ko karamoko Maxime Beka, aru fiinoɗa, ta jokkan a dasoto, aru kiiloɗa, ɗa sokkita kine, haɗi fiifoɗa, ka ɓaawoɗa fena yeeso, haɗi filloɗa, ko paykun saare, suka giɗo jama, seedu e fenaande, siɗa hiɗi ƴama, arsike ma on wopatta, ki fiinaali ɓe wombatta, sa tampi ay ɓe jokkatta, si ko hiɓɓe ɓe wokatta, ta jokkan fii miɗo mari jawdi, ƴaman jomban ko ɗaɓɓere awdi. Wimi pellet mayde no muusi tatama rottanan hay si koye kaydi. Ibuliisa no heƴa e mo kala, wimi ta boboti haw jangala, kala sawudo mbobo hino jala, ɓe yeggiti dayde no mayde mo kala, kala arsike wirtike. Boni ɓuri ñaw que tu valides pas, on se limite là. Masim BK wonno ka émission mon Hotiren Fouta, présenté par DJ Bella Diouli. Ɗara mi salmini jama on fop. Ko ɓe marɗa ko salminaɗo, wayno ɗen ha ñalande wonde. Par ce que miɗo andi artay ka plateau ɗo, ɓay projet no woodi. Min artay. Voilà. Surtout ko yette bari ɓe woni ɗo. Ah, alay, franchement, je suis grave content. La weltani on, no invite ɓe lamɓen déjà to. Parce que non ko buy. Ouais. Ko buy. Joddi ala. Ouais, vraiment. Donc aray ɓawo ɗum kadi la weltani structure wonɗon ɓawan, wonɓe ɓen wadde piji ɗi wonɗon ɗin hiide ɗo fof. E ɓeynaɓe Passion 224. Je remercie tous les membres sans exception. Mi ala situde o ma o ɓe fop sans exception. Merci. Et je fais une dédicace à mon frère qui est en train de me regarder, et Elzo Flo. Donc haray jama on fof salminama koye goto, Sanctum no Dakar, Sanctum no Six Avenue Shop ka Koto Mahmoud. Haray meɗen abbi on ko 5000 francs CFA, mixtape on mo 20 titres, si Allah jaɓi. Boni ɓuri ñaw que tu valides pas. Merci beaucoup. Aray, merci. Giɗo Jama Production, mi sikki ɗum ça fait 1000 personnes presque no ndarden. Mi wata sidde ɓe ɗo fof ɓay. En tout cas, on tigi falama yarde ndiyam. Hara en salmini noon jama on fof wonɓe ka page Facebook ɓen fof wonɓe ndarde. Jooɗiɓe kadi ka télévision mum hino ndarde. En tout cas, andunoɓe émission on, mi yeetike on émission on ko tous le 15 e 14h30, 15h30. Hande noon ko ndu yawtinɗen seeɗa, ko parce que ko invité ji men on ko tardi seeɗa. Merci Amadou Badiane mo ka page Facebook mo ndarde. E téléphone on ɓe yaafoto parce que vraiment heure nde yoni ha paari. Mais kikiɗe ɗe mari émission laaɓay poy, invité par nous. Ko invité ji men on ko monsieur Wuri Thialéré, président Haut Conseil à l'étranger on ɗo, ko kanko wonɗen ko invité ɗen kikiɗe si Allah jaɓi ka émission men laaɓay poy. Jeudi ka émission Ndaroyiɗa, 22h, 23h. Bella Joli wi on merci beaucoup, en salmini kala cadre ɓen, caméraman ɓen, wala PDG on, merci.